bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe kala kono jolle yo jaam jol ko jaam jollani on Thierno DIALALOUDINE sugata banggue duuɓi mawɗo banggue haqqille ganda joɗɗo gandal laaɓɗo reedo jenaɗo wune caggal jilluji makko e nder leyɗele Afrique toon to ganduɗa ko to Abidjan laamogo leydi Côte d'Ivoire to aba laamogo leydi Maroc toon to Centre Afrique to Bénin a yoga e leyɗele tawi koye Asie he hande o Thierno DIALALOUDINE ina tawi to Nouakchott laamogo leydi Mauritanie. Thierno DIALALOUDINE ko fannuyanke dendagal ko ɓuuri hewde rafiji ko ballitowo to banggue safuji ko neɗɗo fannuyanke to banggue safago neɗɗo janaɗo hen wune. Thierno DIALALOUDINE ko bawɗo safude debbo mo dañani walla mo dañani joom galle donkuɗo resede donkuɗo joɗade e galle kaɓeteɗo Thierno DIALALOUDINE ina yawi ɗum. Thierno DIALALOUDINE ina yawi neɗɗo donkuɗo golle jangguɗo ha gayni mo dañani ligguey Thierno DIALALOUDINE ne yawi ɗum. Thierno DIALALOUDINE ene yawi ñibde neɗɗo e golle muɗum ha dañi ko wiyete ko martaba. Thierno DIALALOUDINE ko fannuyanke udditare taw ko udditare lamde kutotoɗo binde gummotoɗo ñamano pay nano e ko wiyete ko ɓulli e condi e leɗɗe e longal. Thierno DIALALOUDINE ka ko bawɗo ko wiyete ko hono noobo. Thierno DIALALOUDINE gandal mum ko gandal pattam lamal joguiɗo ndenka joguiɗo kisal joguiɗo gandal. Oɗo saaha joni omo tawe toon to Nouakchott laamogo leydi Mauritanie namdotanoɓe Thierno DIALALOUDINE yinnoɓe yiidemo yinnoɓe jokkodirde e makko yanoɓe e makko ɓe o mennuno Nouakchott seeɗa caggal muɗum jiyanimo hande o omona toon to Nouakchott laamogo leydi Mauritanie. Kala jiɗɗo jokkodirde e makko yo wat 77 143 33 33 walla waɗa 00 222 so tawi ko ga gonɗa mbaɗa 36 22 83 83. Thierno DIALALOUDINE ko gandal laaɓɗo gandal joɗɗo gandal ko janaɗo wune.